Ko feetuɗo woni ko nanngidaa e piiji tanƴinaaɗi haanaa ko feetuɗo jogoo. Ɗum non ko e nde alarbaare 12 août 2026, hella ka rond-point Tenkiso ka saare Labe. Bon, menen ko men faami ɗo kon, e ko men faami ɗo kon, menen ko ɗo men garta, ko jemma men gollirta. E ara noon men adii nanngude on ɗo wowla e anglais e pular seeɗa, kono pular ngal laaɓa. Men yii mo ɗo, men vérifié mo juuɗe makko e koyɗe makko, tawi fof no laaɓi poy. Kono imo ɓorti, imo tati, imo waɗi bakanji. Donc menen men yii mo, men inni oɗo feetuɗo ko hannde men fuɗɗi mo yiide ɗo. Men hulɓini mo seeɗa, mbay men lanndike mo e pular on, kanko o wi ko Kundara o iwri. Mi lanndii mo e anglais, o wi lan ko Sierra Leone o iwri, ko ɓe buy ardunoo ɗo, kono kan ɓe majjondiri, gooto on no nannga. Men inni tout simplement ta goɗɗo pii mo, jooni yo men naɓ mo ka police. Men naɓi on ɗon, men jonni police on, men arti ɗo, meɗen jooɗi. Oɗo ko neeɓuɗo ɗo moƴƴa. Parce que oɗo ɓurni ɗo min 10 ans gila ndema mi fuɗɗi mo yiigol ɗo. Donc meɗen jooɗi ɗo, amiijo amen goo imo feƴƴude inni a gila ndema ɗo kala feetuɗo mo men nanngi ɗo, men waray on tigi. Tun o jaabi, a min goyna mi feetuɗo. O feƴƴi. Donc, à son retour ko artata men darni mo. Ɓa men darni mo, men inni mo yo ari, o ari. Men inni honɗum woni ka saaku ma ɗo? O inni ko piiji am. Men inni yaltini, o yaltini tawi piiji conci kesi mayooji ni ko ano ton. O yaltini ɗum ɗon haa mo gayni. Ɓa o yaltini mayooji ɗin, e heddi ko téléphone ji no ley ka sac ley. Men inni mo yo yaltini ko woni ley ton kon. O wi no o yaltinta. Men inni no téléphone ji no ton. Ka men wi no téléphone ji no ton, o dogi. Ɓa o dogi, men iwtiri ɓaawo makko. Men jokki mo min e makko, meɗen ikkondiri yimɓe ɓen no faala, woɓɓe iwti, ƴetti moto min ino ta goɗɗo tappu mo dey. Allah waɗi o selaali hay nokku haa ka dambugal police, o naati ka police nder ton. Ɓa o naati ka nder police ton, tawi ɓe yowde drapeau. En même temps ɓe inni yo men habbo. Kanko tun o naati. Woni haa ɓe gayni yowde drapeau maɓɓe on, ɓe jonni lan min. E, ɓe jonni lan min accès yo mi naatu. Après mi naati. Ɓe lanndi lan, mi expliquani ɓe ko honno ka o woniri. On tuma policier ɓe goo inni no anndi mo, c'est un fou, ni e ni, donc o neeɓi ɗo, ko feetuɗo. Après, e nder ko ɓe fuyata mo kon, ɓe yii téléphone ji, ɓe yii ɗuma carte d'identité ji e piihoy piihoy himo jogiti. Donc ka o jogii ɗum ɗon ɗon, neeɓal seeɗa himo waɗi e ɗuma, e kaftaane ni quoi, ɓe inni o ɓorto kaftaane on. Ɓe fruyi mo, ɓe yaltini piiji ko woni ton ko fof, ɓe yaltini mbuus poore on, himo wanno ka jifa makko, secret on no ton. Ɓe inni ɗum ɗo ko honɗum ni, o inni ko mbuuɗi. Tawi an so talla ko 200 dollars woni ɗon, ɗum ɗon ko feere. Après ɓe mbuus ɗimmo on, ɓe inni mo yo yaltin, o yaltini. Ɓe inni ɗum ɗo kadi ko honɗum woni, ko mbuuɗi. Ɓe tawi ɗum ko 500 dollars woni ɗon. En tout woni 700 dollars. Kañum e 12 000 francs Guinée. O jogiti après ɓa ɓe fruyi mo ɗon, mais après Est-ce que ɓe tabintinno ko mbuuɗi moƴƴi, arana mbuuɗi faux billet ma goɗɗum? Ah, ɓe tabintinno ɗum ɗon, mais fof autorité on ɓe tabintinno ko mbuuɗi moƴƴi, wona faux billet. O jogiti. Après mi expliquani ɓe min ni, a, o ɗo himo mari base ɗo. Jooni tout simplement ɓa o yiiri mo ɗi, yahe vérifié on ka base makko. Ɓe ƴetti mo, ɓe addi mo noon ka base makko ka taw ɗon hiɓe fruya ɗon, ka ɓe addi pick-up ɗon, ɓe inni mo yo ittu, ɓe ñorti. Ɓe yii ɗon piiji buy, luxe ji kesi ko wayta tawa nebban e piyoy piyoy, kono ɓay goɗɗum ɗum ɓa haray neeɓi ɗon, haray no wayi wasi boni quoi. Goɗɗum ɗum ɓa haray wasi tawi wasi neeɓi ɗon no wayi wasi boni quoi. Donc mi expliquani ɓe. Fewndo o saa'i ɗo noon, tedda paɗen woni ko yaadi e makko ka daakunde maɓɓe.